yidɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to a woynata to jiingue jeeri to jeeriyela tumbere to mareysa tollojolo to mafondu to ɗal haya to hudallayi to sinthiane diakiri ko on takkusan juula ha to galle lawɓe ha to galle baba diakilali to ligseyba gorgole ko taari ɗum kala ko on takkusan juula ha to babaɓe looti kabruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jen ha to babaɓe wuro babaɓe e commune mum kala ene ɗamini kay wadde hommage mawɗo no fewi ruttude teddungal yettude jarnude hono maire mabɓe maire commune o biyeteɗo Ba Abdoulaye Mamadou ɓurɗo lollidde Bélé Ba mo e ɗaminino waɗandemo jaɓɓugal mawgal tawi ene yaadi ñalɗi pinal ñalɗi fina tawa e ñalɗi coftal ɓalli ɗum ko ñande tati e ñande nayya lewru mai dartono ɗum toon to babaɓe e nder ha joni to leydi Mauritanie 170 tonnes taw ko paquet aji kosam ɗi happumumen gasi cuytude kañum tigui woni ko tetta e lewru mars mayno ɗum e juuɗe commerçant ji ɓi nundani ha joni to leydi Mauritanie Bou Hammadou ko joom ngaalu e nder leydi he o waɗi erago faade dendagal Mauritanaɓe kala nde gonanta kay ko fati yidde addude succiyé mumen e candidature hono Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo guendi ndi beele kay omo wawa ƴamtude deuxiéme mandat beele kadi omo wawa hebde polgu e sumgoji paaɗi to leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye hoorejo guendi Sénégal kesso caggal jillu makko o wonno to Nouakchott ñalawma hande omo tawi jillu makko gollal guindu cihlagal toon to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men kodda nene Abouba ko fati e nguɗon jillu to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui ɓe jiiti cuuɗoyɗe ɓe jiiti cuuɗorɗe ɗiɗi woni nokkuji ɗiɗi kacetaji ɗiɗi to pelle ceɓɓitiɗi keewi suuɗade e nder no falde ñono ɓe kolliri kadi wonde ɓe teeɓima goto e mawɓe terroriste en kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Turquie jen ha to leydi Palestine jen ha to leydi Ukraine bisimilla moon e ketki hotodirte joni piren pacciren أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون sadagallahu l'azim ɓatake jaam gonɗaɗo hono Adama Baydi Ba to ɓoki diawe Samba Baydi Ba to ɓoki diawe Hawa Baydi Ba to ɓoki diawe Dawouda Baydi Ba tawateɗo to Gabon Kumba Bacca Ba ko joom suudu duttiɗo tawateɗo to ɓoki diawe eɓe ndenta kamɓe kala eɓe gullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe ustare biyetenoɗo cuɓaɗo Baydi Ba noon ko aseta hande o yalti aduna to Wourossogui ko aseta hande o mbiɗon yalti aduna to Wourossogui ko aleda janggo no gasi go lewru avril o ɗamini wirede toon to ɓokki diawe yettiniɗo wulango noon ko biteɗo Ousmane Baydi Ba tawateɗo to Oyo Gabon kañuma yettiniɗo wulango dow inde ceerno Habou Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en duwanima dendagal ɓesgu makko e dendagal ko reji makko kala ɓokki diawe naɓe kala nde Allah yurmotomo yafoma harnama aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannugal kayitaji ha e golle kala
ceerno ahmad tidiane diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓe cafrowo yogay ñabbuji cuuɗetoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkude ɓesnude caɗele gorago emo seydani memi kala ceerno ahmad tidiane diallo holto tawete hande o wo tawete koto paris lamorgol leydi france sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpitiɗo lasrari yanke kumpitiɗo listihara jokkodire e tongode makko sa yiɗi jokkodirde e tongode ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo mel gawuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi france ene waɗi whatsapp musidɗo makko giɗo makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal ene wiye ceerno abdoullahi diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko giɗo makko ceerno ahmadou dia jeyaɗo to leeraɓe taweteɗo toon to dagana ha to rosso bas on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to noksoɗa lamorgo leydi mauritanie woni ceerno siré diallo sa jokkodire makko kanko ceerno ahmad tidiane diallo gorko mel gawuro jinneji mawrokke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗona kawis mawɗo e kiiɗo hen nalliki mbiyaki gorelte ko ha ko moƴƴo iwruko to koredinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawdiɗi no feewi yogay docteur e mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon an neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo avc jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yogay ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko ha ko moƴƴo iwruko to koredinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tongode gorelte gonɗa koto italie jokkodirta koye ceerno abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto espagne jokkodirta koye amadou touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto mbuuro jokkodirta koye saydou ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto ndendori jokkodirta koye salif diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto kaolack jokkodirta koye khadidiatou guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto jimɓe jokkodirta koye amadou thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pula afrique asie europe amérique moyen-orient océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoore biira nogas lewru seeto hitande ujunnaaje ɗiɗi e nogas e nayyi aset sappo e goo lewru humtorandu hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyi habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabaruji men noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV eɗen gaddogol Sar Abdoulaye Sarr eɗen pecca sunare men e dendagal ɓesgu lycée ba gorgol naɓe kala ha tengti noon e galleji koreji men ko wayno galleji lawɓe e ko wayno galle Baba Diakel en to galle lawɓe noon ko ustare gorgol men biyetenoɗo gorgol Goggo Boolo Diaje ko subaka hande o yalti aduna toon to lycée ba gorgol ko toon kadi o wira e ñalawma hande o so tawi noon koto galle Baba Diakel li toon eɗen duwono hono Li Mouhamed Soro e miñumen kala jaltugol aduna mawni meɗen biyetenoɗo Li Abdoulaye noon ko alet seeɗa hande o yalti aduna ɗo to Nouakchott e oɗo saaha jooɗi noon goskikinan e lawol ko lycée ba o wirete ñande aleta janggo o en duwanima noon dendagal galleji ɗi e dendagal ɓesgu lycée ba kala dow inde ceerno Oumar Alpha Sy hoorejo hono gardiɗo diine woni khalifa diine wuuro ngo en duwanima ɓesgu wuuro ngo kala ha joni kabaruji meɗen ko fati communiqué ji men hono fedde heblo sukaɓe Afrique ha CSA taw ko sengo leydi Côte d'Ivoire eɓe mbaɗi erago fade dendagal ɓesguji men tawateɓe to leydi Côte d'Ivoire kala wonde aleta janggo no gasi go lewru avril eɓe jogui batu mabɓe ngoɓe kewi joɗade kala saaha toon to legal bitegal Adjemi legal D120 logement to galle Djiby Soumaré batu ngu ɗamini wadde ko sanga 16h woni waktuji nayaɓijo 4h en fawi capanɗe nayyi minute kala jiɗɗo noon jokkade hen jokkodirta koye ɗeɗo tonggode ha tentinoɗe yidɓe jokkade tawa ganda nokku o mbatta ko 07 09 76 69 85 jabotoma ko biteɗo Djiby Ndiaye ɓurɗo lollide américain walla kadi ɗo wawi wadde 07 27 32 10 jabotoma ko Djiby Soumaré e dendagal bandiraɓe kala nodda nde garata e keewal ɓe gara kadi e peewal ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie jiyan ha to lycée ba gorgol noon oɗo saaha ñalawma hande o noon caggal kay honde hoorejo landaka hoorejo landa Insaf woni landa laamu caggal nde o waɗi tourné oɗo saaha kala tourné makko e nder gorgol jaggal nde o jaɓɓa to kay hayɗi o jaɓɓama to Mbuuta to Magama yaha to Mongela ñalawma hande o aseta hande o jaɓɓa tigui ko ɗon to lycée ba gorgol lycée ba naɓe noon jalti e keewal gari kadi e peewal jaɓɓademo noɓe kewalande koɗo kala saaha ma en ketto hen ciftola musidɗo men seyman Abou Mody Diong ko goto e militant ji landa Insaf tawateɗo to lycée ba gorgol Abou Mody Diong assalamu aleykum wa rahmatullah. a salminama weltanama kadi jaɓɓugal ngal ɗeɗo balɗe fof lycée ba naɓe ne keeɓi yidde jaɓɓade président parti ISTAF malheureusement waɗino guenayseji ustani kamen doole lycée ba naɓe e jaɓɓade lycée naɓe fof jalte keewal lycée ba naɓe fof darima jaɓɓimamomo kadi ko jaɓɓugal jongal bangal fayida no fewi lycée ba naɓe fof gari debbo e gorko ɓe jaɓɓima jaɓɓugal ngal kadi feewi ngal yaari no ngal foti yarude ni jaɓɓama gueɗoɗo Carrefour lycée ɓe ɗo ha faade galle mairie ɗo dendagal lycée ɓe naɓe fof mawɓe noto buuji e cadre uji meɗen pop gari dendagal population o fof kadi ari hawri hen machallah jaɓɓugal ngal ko pattam lamal ngal kam hono mum min mi hewani ɗum yiide no fewi so Allah hay kanko président de parti o haali no fewi kadi o donima mayɓe wuuro heɓe o wi so Allah jaaɓi jaabima kadi kankone ma o yaha e galleji mabɓe o duwanoɓe hande e haade makko ɓennude so Allah jaaɓi jaabima vraiment noon kam yimɓeɓe jalti no fewi hay ɗum ni min ɗaminno ni min kulno so wonano mayde nde no waɗiri ni Allah ne andi yimɓeɓe keɗetano e jaɓɓugal ngal Allah eno yimɓeɓe mbayi yidde hande jaɓɓade parti woni eyyi ɗum kam ko ɗum woni komin jiiɗo e yiyande amen kadi golle ɗe fof no peewi ne jaari no foti yarude ni
seydi jong golle ma jooɗi peewi liksemnaɓe mbaɗino keewi wadde so teddinde e jaɓɓade koɗo ha joni kabaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie ha joni hono la direction de protection des consommateurs et de la répression de la fraude koccatala halfinaɓe ko fate haɓade marchandise uji cuytuɗi eɗi happu mumen gasi haɓade fraude e nder leydi he wonde ɓe kolliri wonde ɓe tepti ɓe tetti temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeegom tonnes tawa ko kosam ɗam noon ko avarié woni cuytuɗi ɗi happu mumen gasi e nder jeeye nokcot tawi kadi koye nder lewru wotoru woni nder lewru mars maynudu hen ɓe kolliri noon e nder temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeegom tonnes kosam ɗen ko e nder temedere capanɗe jeeɗiɗi kosam ɗam ɓe kolliri tigui ko ɓuuri hen hewde ɓe tetti ɗuma ko ɓuuri hen hewde ko kosam biyeteɗam promesse ɗam noon ɓe kepti hen ujunere hen temedere capanɗe jeeɗiɗi e tati tonnes ɓe tetti ɗuma koye to Tafrak Zeyna taw ko kosam biyeteɗam promesse ɗum noon koto Nouakchott Est e nder hen tonuji tati ko kosam ɗam hinde rose ɗin noon foof noon ɗum noon koto Nouakchott banggue sidda foof noon ko kosemeje taw ko kosemeje tawateɗe e nder paquet aji magasin ji mawɗi noon tawateɗi tawraɓe kosam cuyɗam ɗam to Tafrak Zeyna ɗi uddanoma ɗi uddanoma ɗi kaɗa yeyde ɗi pawa amande kaye fodde balle caggal nde ɓe jooɓi amanduji ɗi noon ko ndena ɗi udditi ɓe tetti kadi ɓe kolliri kadi e nder visite aji he ɓe mbawi tettude jarameje kewɗe taw ko jus uji e biscuit aji kewɗi ɗi happu mumen gasi hono direction noon direction holliri tigui wonde ɓe mbaɗi fodde temedde joyyi e capanɗe jeenayyi visite e nder je Nouakchott tawi koye nder lewru mars ndu wotoru ɓe kolliri kadi ɓe mbaɗi toon ujunnaje tati e temedde joyyi opération ɓe tawi hen ujunere temedere nogas e jeeɗiɗi ko viola tawama tigui ko violation ɓe nangui hen ɓe tawi toon ujunere temedere nogas e jeeɗiɗi violation hen temedde nayyi capanɗe tati e ɗiɗi ko wasde kay windude prix ji temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeetati ko wasde jogade facture aji temedde ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ko wasde hormade cogguji jamiraɗi ɗi temedere capanɗe jeetati ko tawede kayye yeeyde ko moƴƴani ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ñande alkamisa ɓennuɗo to Washington dow laaci tendude Amérique e saaha kay batu printemps du Fonds monétaire international et de la Banque mondiale Abdessalem Ould Mohamed Saleh kañum woni ministre leydi Mauritanie de l'économie et du développement durable o sifondirama toon noon convention ngaji tati taw ko convention de financement hen ɗiɗi noon ko fate subvention keddiɗo o noon ko ñamade tawi ko tawi foof nan fati koye financement projet ji d'appui ko fati systéme santé woni si cellal tawi koye mbadi prise en charge élargi jaruɗe ɗo cifande tati noon ene qiime ha capanɗe jeegom e jeeɗiɗi million ene fawi temedde tati ujunere taw ko haalisa dollar américain ɗum noon ene so weccitama ugoya ne hawra ha nogas jeeɗiɗi milliard taw ko haalisa ugoya e limore hinde yidde laamu leydi Mauritanie noon e yidde laamu leydi ndi Mauritanie noon e fandare muɗum ko yidde ɓeydude kay ko fate service aji santé taw ko santé reproductive e ko fate santé nutritionnelle de la mère ha ko fate e néonatologie e ko fate pédiatrie tawi koye qualité ji garɗo no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen APP ko alliance populaire progressiste ko landa lunda kamɓe suuda wula Boukhayri ardi bureau exécutif landa ka noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe noddi congrès extraordinaire e nder wilayaji Nouakchott ha e nder région ngaji e nder leydi Mauritanie kala congrès o noon ɓe ɗamni jooɗa ɗum ko balɗe ɗiɗi ñande sappo e jeetati e ñande sappo e jeenayyi lewru mai dartonu ndu 2024 woni mujibu congrès o noon ko hollirde kay position mabɓe ko fati sumgoji hooreji tijjari ñande nogas e jeenayyi lewru juin 2024 e suɓade kadi délégué ji mabɓe e nder jonɗe he noon maɓe e nder jonɗe he maɓe kaltoon ko fati situation financiére landaka e ko fati kadi suɓade ardotoɓe situation ngaji landaka e haalde kadi ko fati position mabɓe e ko fati kay e ɗiɗo sumgoji tijjari ñande nogas jeenayyi lewru juin 2024 beele kay ɓe ɗamini suɓade hen candidat mabɓe walla ala wol landa ɓe ɗamini
ɗamini wonnande maɓe fof ma yewte e nder ɗeɗon balɗe ɗiɗi woni ñande 17 e ñande 19 lewru men daratono ndu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen sa wiya Mintuntaha ko kañum woni ministre de l'action sociale de l'enfance et de la famille wo leydi Mauritanie o holliri tigui o holliri o waɗi confirmé e nder hello makko weeyogo Facebook wonde kay barnoɗo cukalel gorela to atara gonnoɗo kay e yiilede oɗo saha kala wiyama yitama o wiyama teɓomo tawe juuɗe dadiɓe cukalel barangel ngel noon wiyeteno ko Mahfoud Wula Mamouno o tawno tigui komo wara omo wedda e nder galle goto mo hoɗaka toon to atara ministre o noon e nder hello mum Facebook o yetti o mani o jarni dadiɓe leydi ndi kay e fulla mumen fayida mumen darde men kay e enquête men jaaƴo haaɓe mbawi kay fawde juuɗe mabɓe e oɗon barɗo hoore goski cukalel ngel noon barno ngel tawa tigui ke nder ngel tawno ko nder galle taw ko galle mo hoɗaka goski tawanoma ene waɗi gagnande tawama kadi ne waɗe maggel ko ngel baɗano ngel violé ha joni habruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie ha joni Bou Hammatou ko joom ngaalu Mauritanajo dariɗo kay kala saaha wallude ko fati miskineɓe nder leydi he o meɗino wonde ko kanko tigui woni joom hôpital biteɗo hôpital Bou Hammadou tawi ko hôpital cafro ko fati guite guila kay to windude ordonnance uji ha e wadde visitaji e wadde lone so wadde lone kala e wadde opération ngaji wonande wonduɓe guitata foof alda e jobdi on Bou Hammadou kadi o meɗino wonde président du patronat woni tigui mawɗo patron eɓe mo leydi Mauritanie oɗo saaha noon o holliri o waɗi erago noon faade dendagal ɓesgu Mauritanaɓe kala te mbaɗata soutenir ko fati waɗata soutenir gadara succi mumen faade candidature Mohamed Cheikh El Ghazouani hoɗe gendi ndi beele tigui ne jogo coftede wawde ƴamtoyde deuxiéme mandat e beele kadi ne wawa hebde polgu e ɗiɗon sumgoji hoɗe ɗi tijjani ñande nogas jeenayyi lewru juin 2024 holliri noon wonde kay addimo wadde ndeɗon haalande ko saabu kay hoɗejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani guila kay ore gardigo leydi ndi faade oɗo saaha joni wayloji kewɗi mbaɗama leydi ndi tigui fuɗɗima ƴellitade nder leydi he ha e caggal leydi kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Ba Abdoulaye Mamadou ɓurɗo lellude Beléba kañum woni président de la zone France de Nouadhibou o erima dendagal gollotoɓe makko ɓe kala e nder zone France de Nouadhibou ko noon kadi e ɓesgu Nouadhibou kala o waɗi erago faade mabɓe kamɓe kala ndeɓe darto kay ɓe cirguinoɓe dardo kamɓe kala jaɓɓade kay horejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani tijjaɗo kay jillu mum ko ɓoyata toona to Nouadhibou lobbudo yurmede noon ko toon tigui o ɗamini wadde conseil des ministres taw ko conseil des ministres décentralisé ko ngollo noon kadi wattata lawol tarbiwol nder leydi he tugui kay ko are laamu ko conseil des ministres ene itte nder Nouakchott nawe tigui e nder région ngaji gaddanol ngol waɗano koto Nema ɗiɗeɓol ngol ɗum waɗano koto Rosso ngollo lawol tarbiwol ngol noon ko Nouadhibou lobbudo yurmede kañum tigui ɗamini jaɓɓade oɗon conseil des ministres ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeen ha to babaɓe ɓesgu babaɓe naaɓe no didorno e ko taari ɗum ko takki ɗum e ko taari ɗum kala ɓe kolliri tigui sukaɓe mawɓe rewɓe worɓe kala wonde oɗo saaha koye dadugal mawgal keɓogal ɓe goni yidde kay wadde hommage teddinde jaɓɓade kayam e yettude e mande mantude hono jibnande wuuro mabɓe biteɗo Ba Abdoulaye Mamadou ɓurɗo lollude Beléba ko kañum woni maire commune de babaɓe ɓe ɗamini noon ko waɗandemo jaɓɓugal pattam limiyagal mawgal no fewi e waɗandemo kadi ñalɗi ɗiɗi taw ko ñalɗi fina tawa ko ñalɗi pinala ko ñalɗi cofte ɓali e ñalɗi foof taw ko yidde teddindemo toon to babaɓe looti e tawa kadi ko dendagal ɓesgu kala yidde rendudemo hommage e darde makko e moƴƴere makko e fulla makko e fayide makko e golle paydini ɗo waɗani wuuro babaɓe ngo e commune mum kala ma en ketto hen noon cimtola musidɗo men siri men hono Abdoulaye Ndiaye golle ma jooɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. ɗum noon Gali Abou Ba e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma weltare TV jaam ñalle moɗon ɗo mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde kala onon kala on calminama e kuuɓal sikki ala Gali Abou Ba ko musidɗo ma Abdoulaye Ndiaye no mbiruɗa ni e ko jogori kewde ñande babaɓe looti belal jeeri e babaɓe e taaride muɗum hono Ba Abdoulaye Mamadou ɓurɗo lellirde jamanu muɗum Beléba e oɗo saaha président zone France to e Nouadhibou lobbuɗo men e maire mo commune de babaɓe
ɓesngu babaɓe e tarinde muɗum rewɓe e suka rewɓe worɓe mawɓe sukaɓe e kamɓe kala eɓe ndendi ngam ruttude ba Abdoulaye Mamadou Dibele Ba ngam waɗande ɗum hommage tawi ko ruttude ɗum teddugal tawi ko ɗo e babaɓe Lodi Belel Jeeri ɗo jibina eɗo wowa eɗo mbowru makko dasa eɗo janggi eɗo woowa eɗo yiɗa tawi ko lasdi makko tawi noon ko yimɓeɓe texti e golle makko ɗe o waɗi e caggal guila o jibina faade joni gila o golle o fuɗɗi gollade e o naati e laamu e gila nde suwa nadde e laamu yiddemo bandiko en e wondemo neɗɗo jokko e ndam e wonde neɗɗo tiiɗaɗo hoore makko jiɗɗo leydi muɗum e jiɗɗo diwan muɗum e ko halfina e nder mairie o waɗi hen golle tidde e ko Allah lubrima kadi e place uji ɗi o jogoto e banggue laamu ittude hen gueɗal e wadde hen fodde e yaadude e miskineɓe e mawɓe e sukaɓe e fabade ɓesgu ngu e ɗum waɗi noon on saaha falde babaɓe e kuuɓal tawi wonde kanko omo handi e mawninede e yettede e duwanede taw koye saaha bawal makko e saaha gurdam makko taw mo wonde e guite makko mo wonde e jiiɗe makko tawi kadi mo wonde koyɗe makko ɗum saabi noon le 3 woni mois de mai et le 4 so Allah jaabi jaabima ko kanko teddinira ɗiɗo ñalomaji kono noon ɓesgu babaɓe e tarinde muɗum mbi so tawi mo naata wuuro ngo yo naata ñalawma tawi guite ene jiiya ko jaɓɓugal tiidgal ɗum noon holno waɗirta ko yimɓeɓe o mbawa yiide pucci ɗi nana puuɗa rewɓeɓe nana mooro yimɓeɓe nana ceeka comci mumen e wadde fina tawa coñce e aadaji mumen kañumen fof daro rewɓe mbaɗa lasal mawɓe mbaɗa lasal taw ko mawninde ba Abdoulaye Mamadou tawi mo handi hen o wiyani mbaɗe ko yimɓeɓe mbiɗe duttamo teddugal ɗum noon mo luuta ɗiɗo ñalawmaji e ɗum noon weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Allah jarama on jarama gande koye heblade wona ɗaali Abouba Abdoulaye Ndiaye golle ma jooɗi peewi koye heblade tigui wona min wuttam hen goto nanata Makam Mbaye Couture goɗɗo o nanata Ba Alseyni Abou kanji kala ɗi goni koye ñootede gam wawde tawtoriyede ɗiɗon ñalɗi patam limeji ɗeɓe yiiɗe waɗede toon to babaɓe looti habaruji men ɗemgal Pulaar senno mima to babaɓe ko ɗon taccitena payen to leydi Sénégal caggal de Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi Sénégal caggal artuno jillu makko to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie o bismima toon to palais présidentiel to Dakar biteɗo Mohamed Julde Diallo noon kañum woni cukko hoorejo leydi Sierra Leone on Julde Diallo ari tigui kene ardori ɓatake dariɗo ummorade kaya e hoorejo leydi Sierra Leone biteɗo Julius Maada Bio ko fati kay yidde jokkodirala moƴƴala e wiidemo kay yo jogor jaam e textinde kadi hestirinde cehilagal hakkude leydi ɗiɗi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗene to Parcelles Assainies e nder Dakar ko leggal tawtegal e nder Dakar ko tana musɗo waɗi toon ko suspect goto neɗɗo goto tuumaɗo ko fewani wasi fittade muɗum to wasi fittade mum woni ko wiyete bavure policiére ɗum noon ko aljuma hanki o e saaha kay police arno nangudemo e wadde wiccita e nder suudu makko ko tumana ko koye ngan sanga o hawri hen e ladial ene yakora tan hakkillaji kewɗi nangui kay wonde ko police ji ɗi kañumen piimo ha wasi fittade makko ko wawi wonde hen kala losgoji jaaji udditama hen tawa kadi ɗiɗon losgoji yami halfina ɗuma ko digga woni division d' investigation criminelle so tawi ena keeɓi ko ɓuuri ɗo yaaje kay ko ɓuuri ɗo labde ma en gartu hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jagorɗe ɗiɗi kese ɗe laamu Bassirou Diomaye Faye wonɓe jillu mumen to dowlaji dentude Amérique ɓe jodima toon e Macky Sall gonnoɗo hoorejo gendi Sénégal ɓen ɗiɗi noon ɓen goni jagorgal kalfinaɗo ko fate finance budget hono Cheikh Diba e jagorgal kalfinaɗo ko fate économie e plan et coopération hono Abdourahmani Sara hono Abdourahmani Sara ɓe joddima kamɓe tatokal noon woni ɗeɗon jagorɗe ɗiɗi wondude Macky Sall ɓe mbawi joddade noon e ardiɓe banque mondial woni BM e ardiɓe FMI woni fond monétaire e international ɗeɗo cate ɗiɗi kala noon goni eɗo saaha joni koye assemblé mabɓe annuel de printemps siftinde on noon Macky Sall gonnoɗo hoorejo gendi Sénégal e oɗo saaha joni ko kañum woni envoyé spécial des 4P woni pacte de Paris pour le peuple et la planète holkoɓe jewtiti noon
ko en keɓani hen haydara ha joni kabaruji men demgal pular to leydi Sénégal ha joni keddoɗen Bassirou Diomaye Faye horejo gendi Sénégal ene tawe oɗo saaha mo kalten en jillu muɗum to Banjul lamorgo leydi Gambie ko leydi noon ɗiɗi ɓiri nde o yilli kay caggal nde o artuno toon to leydi Mauritanie ko sanga 10h30 be tawi lana makko juuri toon to bowal laaɗe diwoje international ngan Banjul o tawi noon ari jaɓɓade mom o ari noon komo ɓorni costume makko ɓalejo omo ñanti ha fewi o tawi noon nando makko hono Adama Barrow lamorgo leydi Gambie ene ari jaɓɓade mo toon to bowal laaɗe diwoje ngal Banjul kikiɗe hande o noon ma waddu kuccam ma o jodde ɓesgu Sénégal naaɓe wurɓe toon e nder leydi Gambie ene qiimi noon fodde temedde 4 ujunere ha temedde 5 ujunere Sénégal naaɓe wurɓe nder leydi Gambie tawtama mbaw tawtorede kay maɓe mbaw joddade kikiɗe hande o huccidira e mabɓe Mujibou Jillu Bassirou Diomaye Faye noon e oɗo saaha ngo waɗata kay kala saaha e leydi leyɗe koddiɗe ko yidde kay hesɗitinde e ñastade cehilagal e gollodirala moƴƴala hakkude leydi Sénégal e ɗen leyɗele ɗi hoddi ha joni kabaruji men ɗemgal pular to leydi Gambie ma jabbo musidɗo men seydi men Kodda Nene Abouba ko fati kay e jillu hono Bassirou Diomaye Faye horejo leydi Côte d'Ivoire horejo leydi Sénégal toon to leydi Gambie Kodda Nene Abouba assalamu aleykum wa rahmatullah. eyyi ko noon tigui Allah jarama kabaru goto tan hande mo ganduɗa kadi ko leydi men Gambie jaɓɓima koɗo tedduɗo kesso woni lamɗo leydi Sénégal kesso woni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗo e bowallade diwoje Banjul international aéroport mo Yundum e horejo leydi men de président Adama Barrow caggal kamɓe ɗi noɓe dokkodiri juuɗe ɓe mbaɗana mo kala gendi leydi muɗum rete ɗon de ɓe mbawi jokkodirde ha to jippude makko to hôtel ɗo caggal ɗum ɗon de ene wayno kadi kanko horejo leydi Sénégal kesso o mawya o wottoyo toon to galle lamorgo to o yiida kadi horejo leydi ndi o arta kadi to hôtel makko waktuji jeegom noon o jogori ummitade ɗo o fatato to leydi meɗenete Sénégal gardiɗo ASEC mo ganduɗa ko Birane Sakho ɓuuri lollirde Ibrahima Sakho mo ganduɗa ko député mo diaspora kanum de holliri beele momum tigui rigui fewde oɗo lamɗo leydi Sénégal kesso o wi ASEC kadi yeehi baɗi délégation baɗɗo fayde gam yaade jaɓɓuyomo no wowiri wadde e kala so tawi lamɗo ene ara ɗo hennete o holliri kadi oɗo horejo leydi Sénégal kesso de yidata e communauté mo sénégalais tawateɓe ɗo e nder leydi men Gambie hay goto kono ne gasama artoy ɗo e yesso wawa yidude e communauté mo sénégalaise tawateɓe ɗo e nder leydi meɗenete Gambie nguɗo jillu noon ma waw jokkodirde hakkude leydi Sénégal e leydi Gambie nde tawno kañumen jiidi ko heewi fina tawa ha tengti kadi e oɗo pom mbaɗaɗo biteɗo pom Sénégambia ɗum ɗo fof ko jokkodirde baɗɗe fayda hakkude leydi Sénégal e leydi meɗenete Gambie Kodda Nene Abouba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV jokkodiranno mon ɗo e bowallade diwoje mo Banjul international aéroport. Kodda Nene Abouba Capital FM golle ma jooɗi peewi sen ummima toon to leydi Gambie koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama nana jokki kay haɓade e riwtude dendagal seɓɓitiɓe e pelle joguitiɓe nder jokli leydi he kala koye ndin mbaadi ɓe kolliri tigui e nder opération mabɓe moɓe mbanno ñande talata 16 lewru avril gonɗen ɗum e nder nokku biteɗo ranche de EIR ene tawe to banggue o ɓaajo funnangue ñono e nder région de Ségou ɓe kolliri ɓe jiiti cuuɗorɗe ɗiɗi woni tigui de cachette taw ko seɓɓitiɓe keewi suuɗade toona ɗum ko ñande aljuma 19 lewru avril 2024 e nder communiqué mo DIRPA holliri ko on communiqué mbiɗen ko ñande 19 lewru avril ɓe mbaɗi ɗum communiqué o noon DIRPA holliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe tetti matériel kewɗo no fewi taw ko matériel de guerre ene tawe hen ko wayno grenade uji e kure wondude équipement militaire wondude batiraji e pettoje kewɗe no fewi e nder on ñalawma kadi e nder communiqué ɓe kolliri wonde ɓe teeɓima goto e chef terroriste en biyeteɗo Al Mahdi ak
Al Mahmoud état major général des armées ina hollira ten ha joni wonde kay ɓe rassira dendagal population leydi Mali kala wonde kay ɓe gongani ɓe ngofƴani jamma e ñalawma kala koɓe dariɓe hamma haɓade kay seɓɓitiɓe pelle joguitiɓe beele jaam duumiɗo ene arta ha laaɓa e nder jokoli leydi Mali kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeena ha to Bankasa yimɓe wuuro taweteɓe yimɓe wuuro Bankasa koko udduno laabi ɗiɗi woni tigui boli ɗiɗi tawi ko boli principal ɓurɗi wawde hutorede kay na bolol gotol woni route nationale numéro 15 e gongol ngol e wiyete tigui ko route serpenti woni lawol kaaƴigol hono annama laaci na yaadu laadori ni ɓe kolliri noon ɗen noon tawa laabi ɗiɗɗi kala mbiɗen ko bedda ko laabi principal ko ɓurɗi wawde rewede aljuma hanki noon caggal ne ɓe joddi e yimɓe laamu ngu batu to mairie Bankosa woni kay woodi toɓɓe to ɓe jowodiri ɓe jaaɓi noon eɓe uddita laabi ɗiɗi ɗi kala ɗum noon taw ko route serpentine noon ko ngol lawol kañuma jokkodiri cercle de Koro ha to Burkina Faso kala e hunde e cercle Bankasa faade kay e kedde leydi Mali ko aseta hande nogas lewru avril sanga 10h30 ɓe jaaɓi kollir kay eɓe itta blocus o eɓe uddita tigui e laabi ɗi ɗum noon taw kadi koye mbadi provisoire ɓe kolliri noon ko ɗo ha alarba ɓe ƴeewa kay so tawi laamu ngu ina hormo kay e toɓɓe ɓe cifodirɗe so tawi laamu ngu hormaki ɗum noon koɓe reptotoɓe ɓe udda ɗiɗon laabi ɗiɗi kala ɓe kolliri noon so tawi laamu ngu jaɓani koɓe laamu ngu noon ɓe kolliri so tawi jaɓani yo laamu andu ko wiyete koɓe inniri DEM woni dialogue intramalien waɗata e nder Bankasa no didorno ha joni ko leydi Mali keddoɗen oɗo saha kala hakkillaji julɓe kala woni tigui koye hijjore yidde kay wangoyade suudu kaaba teddundu avion gadan noon tawi ko vol gouvernemental mo leydi Mali ko ñande capanɗe tati lewru mai dartondu 2024 ko nden ummoto tigui toon to Bamako faade to Medina e nder leydi Arabie Saoudite ko compagnie Egypte Air kañum tigui ƴettata ɓe ɗon to Bamako faade toon to Medina e nder balɗe tati noon woni tuggi capantati ha ñande goho lewru juillet ma avion ngaji jeeɗiɗi ummo Bamako yaɓande toon to Medina e nder leydi Arabie Saoudite e oɗo saaha noon e oɗo saaha tigui oɗo saaha noon yahoɓe hijjore to banggue filiére laamu ngu koɓe kolliri tigui wonde koɓe parɓe ɓe kolliri honono ɓe hollirama tigui koɓe parɓe honono holliri kay docteur Abdoul Fattah Cissé kañum woni directeur de la maison Hadj mo leydi Mali so tawi noon ko yahoɓe hijjore tawi koye mbadi filiére privé ɓen noon hollirama tigui ɓe hollirama tigui ɓe poti ummade Bamako vol mabɓe gadano ko ñande nogas tati lewru mai 2024 woni dartondu filiére laamu ngu noon ɓe mbaɗat tigui ɓe mbaɗata toon to Arabie Saoudite ko balɗe nogas joyi wadde tigui ko ñande nogas e nayyi ha nogas e nayyi ɓe puɗɗoto artude ha nogas jeetati lewru juin wonande kay ɓen taw ko filiére laamu hijjore hikka nde noon mbiɗen hijjoɓe ɓe noon ko ñande sappo joyi lewru juin ɓe jahat toon to wiyete Mina so tawi noon ko Arafat ko ñande sappo e jeegom e sappo e jeeɗiɗi lewru juin so tawi ko ñande sappo e jeeɗiɗi ene ɗamina ko ñande hen wonata ñalawma julde taske balɗe tati noon ɓe to Mina ɗo ɓe mbaɗata Mina ko ñande sappo e jeetati sappo e jeenayi e ñande nogasa lewru juin siftinde on noon biye ko fate yahoɓe hijjore to Makka to Kaaba hitande hikka nde noon to leydi Mali hay mbuɗo ala ko ɓeydi e biye o saabu kay so tawi ko haydara ala ko ɓeydi hen so tawi ko filiére laamu ngu biye o ko 4 166 425 francs CFA so tawi noon ko filiére privé ko 4 675 000 francs CFA ko ɗum woni biye hijjore hikkani kono hono biye rawane o haydara ala ko ɓeydi hen ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali keddoɗen ha joni colonel Azimi Koita o radio transition mo leydi Mali o yamiri goppirgol 197 prisonnier e mbadi grâce présidentielle ko décret noon o sifno guila ñande go lewru avril gonɗen ɗum
kamɓe temedde ɗiɗi capanɗe jeenayi e jeetati ɓe noon eɓe tawete tawa tigi koye nder capanɗe tati e ɗiɗi kaso e nder jokli leydi Mali kala e nder jokli leydi Mali kala no holliri noon hono tunorgal leydi Mali ngal 2023 e article 65 ina rokki ndimago kay hoto leydi ndi woppidde e kala saaha ɓeena taw ko sokaɓe e mbadi grâce présidentielle tawi tigi koye loi mo 1982 ha joni kabaruji men demgal Pulaar kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men sehli men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo. Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama. en calmitima Khali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono Sahel ene wayno dey hono rapport wawi hono bayyinade ñande aljuma 14 lewru avril ujunaje ɗiɗi e nogas nayyi taw ko ONU bayyini ɗum e wiide kay to ko ɗin réseau ji yeeyoɓe taw kadi ko drogue hani waɗoɓe trafic mum ko nande leydi Mauritanie leydi Mali Burkina Faso Niger Tchad ɗum noon yo ɗe pirte ha laaɓa ɗum noon ko nande kuɗoli bonɗi ɗi ko nande cannabis en hanni e cocaïne ɗum ɗo ɓeɗo yeeyoɓe ene poti dartinede réseau ɗi pirte ha laaɓa gam kadi ma yimɓeɓe kadi mana mbawa wawde hono dañde hono jaam Togo Salem Bazoum ko ɓi Mouhamed hono Bazoum ardade hono leydi hono Niger gonno toon to Togo ko kañum ummi toon faade to leydi hono Dubaï gam jokkoyde jangde mum Kenya toon de ko sunare balɗe tati woni toon ɗum noon caggal nde gardiɗo ndenka mabɓe général Francis Amondi Ogola e jeenayo e ɓen honiyankoɓe to ko ɓe martaba towɗo ko ɓen mbasi pitali men caggal de hélicoptére naɓe kono yani e ɗum noon ɓe mbawi kadi ruttade e joom mabɓe ɗum waɗi noon William hono ruto hoorejo leydi ndi holti sunare mum e caggal nde wasi kadi ngal ɗo basgal hono mawgal toon to Tchad Albert Padoni Adeke ko lundi yanke taw kadi ko laamu ngu kanko dey o wawi wiide kadi so tawi wonde ɓesgu leydi Tchad wallimo haw heeɓi polgu e ardade hono leydi ndi o haɗa tan koye manda hono goto toon to RDC Congo toon dey ko haut commissaire taw kadi ko ONU ko fatte haqqe innama ade Volker taw ko turque wawi wadde toon kadi haalande ɗum ñande alkamisa kono ɓiɗum ɗo to Kinshasa ngam wiide wonde kay haqqillaji mabɓe de woyi ene goni e ko laamu taw kadi RDC Congo e ƴetti hunde pellital wiide ene artira ko wiyete hono peine de mort ko wi ɗum ɗo de e ko hunde waɗoɓe kadi mbaɗɓe kadi goƴa no fewi no fewi caggal kadi nde o arɗo toon jillu fodde hono balɗe tati toon e nder leydi ndi o wawi noon wiide noon o wawi yindirde e gardiɓe hono leydi ndi taw ko Tshisekedi ɓe jindiri ɓe jewtidi e ko fatti noon e ngal ɗo taw kadi kono ko baɗal ɗum noon ko hunde ndeɓe ko jogui hen kulhuli no fewi no fewi no fewi sinno ko sago tawi ɓe mbasa artede kay hono ɗum ɗo kono noon ene wayno somo garti ɗum ɗon ene waɗi fayre tigui rigui no fewi ɗum noon Ghali Abouba ko ɗum ɗo wonno ko tongude ɗen dongre Afrique e ñalawma ɗo taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj ko commencé andogo gam weltare Ayawo TV. donc kay mini anja keɗotoni ko jange heblo sukaɓe Afrique tawno jange nene laaɓi kadi humpede welani hulɓitede ɓuuri humpede Seydi Ndiaye golle ma jooɗi peewi Seydi Mbodj golle ma jooɗi peewi takkusan yoni ha to galle ceerno Amadou Tidiane Ba to kay hayɗi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK8 Nouakchott ko on takkusan juula ha to galle ceerno Mamoudou Waddu to cité Asegna yombel Dakar ko taari ɗum kala habaruji men jolam jaɓeri habaruji men jolam jaɓeri koto leydi turque pudorɗen to leydi turque to Istanbul lamalgo leydi turque
afrique ko batu jodi toon nyalawma hande o nguna batu non ko hakkunde mawdo citala bitengal hamas hono ismaila haniye ko kanyuma jodi toon e horejo leydi turk hono Recep Tayyip Erdogan aseta hande no gasa lewru avril batu ngu jodi mbidana ngu jodi ma fodde eruji didi ene fawi capande tati hojoma ismaila hameyi non kanyuma ardi toon tikko sete timmudo taw ko ardibe pelle e ndera leydi ha tengti ardibe fedde hamas nde be bismama non be mbadi batu ngu ko to palais présidentiel to Istanbul e ndera sete he ene tawe hen bitedo Khaled Mahala ha joni ko to leydi kabaruji men demgal pulara to leydi Palestine to Cisjordanie occupé to non ko dadibe Israel nabe kanyumen tigi mbaddi to non ngarmi ngara e bena taw ko kombata en ton to Cisjordanie occupé ngarmi ngara hen non aseta hande o be koliri fodde yimbe sappo Palestine nabe mbasi ton pitali men armée leydi Israel non hollir tigi wonde wari ton ko yimbe sappo taw ko terroriste en be koliri kadi wonde be tebima jetato wadbe tokkam bitedo kan nuru sima turo risma non en tawe sara wuro witengo tula karem non tawe to rewo Cisjordanie occupé hono ministère de la santé mo Hamas bila saket mo holri ko fati kay e maybe tuggi 7 octobre faade odo saha joni bila o be jara capantati e nay ujunere fay capande nayo en jeenayo wasbe fitando muduma so tawi non ko barmube hen tuggi ko gero fuddi faade odo saha joni be jettima capande jeedidi e jeegoma ujunere temedde jeenay e go neddo barmube so tawi non ko tuggi hanki fay hande woni der 24 heures cakiridi be koliri capande tato e jeedido Palestine naja pitali mena ittama tawi ko konin kobe leydi Israel kanyuma itti pitali mabbe khabruji mena ley njolam jaberi ko to leydi Ukraine jayndi yanke ris najo bete jayndi ris witene jayndi wite ko Izvestia be koliri aseta hande o wonde goto e jayndi yankobe mabbe taw ko envoyé mabbe spécial ton to leydi Ukraine warama e der région mo Zaporozhia tawi ko durana mo leydi Ukraine yobi fitan makko aljuma hankio mo wetno Simeon Eremine ko non wetno mo yara duubi capande naya e didi musibbe teddube gasi halabi cer ko dum do wonno ko min tonga non khabruji mon demgal pulara e sawta ko musidde mon seydi mon Ghali Abouba to karalla gala ha bawon yide en to bange nate bosojo ko min men sehil men Saidou Abouba so tawi non ko to robino kabruji men e der dongre Afrique ko Alassane Oumar Mbodj so tawi correspondant men to leydi Gambie ko kodda nene Abouba Capital FM so tawi non ko to bababe ko Abdoulaye Ndiaye Demba bababe walla mbiyen Demba nene mum Hammadi rendo mum gasi haalabi cerra yo jamal jogomi jogo on